Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɓayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jayde limoɗon weltare min dañi tawi kala saaha huccide e moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande ko yiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe men jittake e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna o foof oɗon goro saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna o foof ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV ko wiɗon tan yen battunimo wuuri yo Allah rokken tawede kadi o saaha mo wuuri tawaɗen ɓeyden ustaki Allah ɓeydana en sutura ittana en rafiji ɗi ittana en tampere walla ustana en tampere adunaji kono fawana en ɓesgu ngu e lawol peewal yabarkinelaɗo Allah yen battuni kadi mo wuuri kono noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɓeɗen faada ndewenelam ɗo e Pindi TV onon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe nanɗon tan ko noon tigui yo Allah waɗanen jaam e kisal hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko noon tigui ndeweten garen e roɓɓindu jaydeli meɗen e oɗo subaka hande gudditen roɓɓindu jaydeli meɗen e jayde gendire le soleil jayde le soleil noon hande ari tan koye statistique walla mbiyen witto ganda waɗama fana liggeyel nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon ɓe mbi rapport mo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho yaltini tan ko wiide ujunere e temet tati e nogas déclaration ji ɗum ko accident ji ganda yimɓe keeɓi ɗum e banggal liggeyaji e mumen kono kadi e ko faye rafiji ganda tawiɓe nder liggeyaji mabɓe kono kadi ɓe mbi contrat ji ganda waɗama enregistré ine tolni e tan ujunnaje capanɗe jeegom e jeenayyi e temedde jeetati e capanɗe jeegom e jeegom nden ɗum ɓe mbaɗi enregistré e banggue contrat ji ko tolni ujunnaje ɗiɗi e capanɗe jeenayyi e temedde jeenayyi e tan sappo e jeetati ɗum noon ɓe mbi ko banggue contrôle ɓe mbi waɗama kono kadi ko fayi tan e conflit ji woni nanggodiral hakkude liggotoɓe eɓe liggonto ɗum ɓe mbi tan tolnima e temedde jeegom e capanɗe joyyi e jeegom kawuji ganda mbaɗama enregistré toon to tribunal garen e jayde l'observateur kañum noon ari tan koye banggue yiyete oɗo ɓiɗɗo gorko kañum yiyete biyeteɗo Mankabou kanko Mankabou noon ene anda ko basto fittadu makko kono noon koreji makko mbi tan ko baraɗo ɓe mbi ko waɗa ko woni wadde ko fayi tan e autopsie tawa koreji makko tawaka ɗum ɗon ɓe jaadani hen hay lawol gotol ɓe gaari kay musiba ɓe ganda mo ganda hollitama woni oɗo ɓiɗɗo mo ganda yummum wari ɗum yuuɓi ɗum tan yooɓi ɗum ko tolni sappo e nayyi yiyete laaɓiji ɗum noon woni ko hulɓini caggal nde o wadde bammum cukalel guel ɓe mbi François Mankabou kay oɗo saaha yiyete famille makko darima gam tan wiide yooɓe mbat walla yooɓe mbat contre expertise faade tan e mayde makko saabu ɓe tawaka nde ɗum watte garen rafi oɗo biyeteɗo variole du singe ɓe mbi ko sikketeno e nder leydi meɗen Sénégal ala hen saabu ko waɗa test uji foof koko waɗi négatif mana ɓe jiyani hen rafi o ɓe gaari ha joni tan e tan autopsie baɗaɗo faye François Mankabou ɓe mbi noon oɗon autopsie waɗa ko tawi médecin mabɓe tawaka kono kadi kamɓe famille oɓe tina ɗum hay lawol gotol ɓe mbi ordre des médecins kamɓe noon ɓe mbi ko kamɓe daari ɗum ɗon ha joni tan woni konguɗi ɗi ganduɗa yiyete suutama kamɓe yiyete CEDEAO ɓe darima gam tan ƴewtade no fewi oɗo rafi haade hewde e nder Afrique walla haade nadde hen woni variole du singe mo ganda oɗo saaha to diwan mo tan caggal leydi nani waɗa toon musibaji garen ha joni jayde las noon ari tan ko ha joni joyo dañɓe gañandeli e tan hakkude Benno Bokk Yakar yeewi askan wi meeting dañnoɗo toon ɗum ko toon to diwan mo Kaolack to ɓe kuccodiri woodi hen dañɓe gañandeli ɗum koye campagne oɗo gonaɗo ɓe mbi tan ko fayi statistique du travail ɓe mbi ko tolni temedde ɗiɗi entreprise aji walla galleji liggorɗe koko uddi ko tolni e ujunere temedere nogas e jeego e capannayyi e jeegom liggeyaji won wasɓe ɗum woni liggotoɓe ganda ko wasɓe pittali mumen ko wasɓe liggeyaji mumen e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ɗum noon ɓe mbi gardiɗo leydi ndi président Macky Sall nene waɗa rôle muɗum ɗum ko to ganduɗa yiyete ko kañum woni to Soudan to ɓe ganduɗa yiyete eɓene mbaɗa toon
aɓena mbaɗa toon yiyete kawtal manggal ha joni garene jayde vox populi jayde vox populi kañum noon ari tan ko ha joni hakkude Yewwi Askan Wi Benno Bokk Yakar saabu ɓe mbi caravane dañnoɗo Mimi Touré kañum wi tan ko toon to diwan mo Fuladu to yiyete ɓe gañima ɗum no hannirta ni soɓe jii koɓe jii ko kanko Ousmane Sonko o tan yeehi toon to diwan mo Saloum to yiyete walla mbiyen to Kaolack to kolliti hoore makko to diwan mo Guinguinéo noon wallu wi kamɓe oɗo saaha tan ɓe jii tigui victoire mabɓe kamɓe gañi goɗɗo mo konngudi mum tawete nder jayde vox populi woni Bougane Gueye Dany o wi tan yo Benno Bokk Yakar wotane so Benno Bokk Yakar wotanama ma won ko ganduɗa ko wadde gardiɗo lendi président Macky Sall lamɗo wadde noon hoto hay goto wotanmo ɓe garti kadi haala François Mancabou e tan avocat ji muɗum garene jayde les échos e oɗo subaka hande kañum ari tan koye liggeyaji ganduɗa ɓe mbi darnama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ine tolni ujunnaje jeetati e temedde ɗiɗi e sappo e goho wadde ganduɗa darnama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi kono wasɓe liggeyaji mumen ine tolni ujunere e temedere e capanɗe nayyi e jeegom ɓe mbi établissement ji walla galleji liggorɗe ɗi ganduɗa uddi tolnima e temedde ɗiɗi e sappo e jeegom ɗi ganduɗa ete uddi gam caɗele ɗi ganduɗa ete koko dañi ɗum woni ko rapport o holliri ɓe mbi toon to diwan mo Mbacké Cheikh Bara Dolly darima tan gam wiide yooɓe mbat sanctionné wallu hoto hay goto wotanɓe kono yooɓe gotan ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni yete Yewwi Askan Wi ɗum woni konngudi makko ɓe garte autopsie François Mancabou baɗaɗo te koreji makko tinani avocat ji makko noon darima gam tan wiide contre expertise ɓe jiiɗi e ngal ɗon banggal saabu yette ko waɗa ko wona lawol saabu kamɓe ɓe tinani ɗum hay lawol gotol garene jayde Besbi le jour noon on ji natal yette omo ganduɗa kanko woni Pape Diop ko kañum tan waɗa yesso kanko Pape Diop noon kanko ardinoɗo Sénat ɓe jewtide makko noon o ruttima toon to diwan mo Sénat to no wonirno toon no joɗirino toon eno liggey makko yaruno nane nder jayde Besbi le jour garene jayde Libération kañum noon ari tan koye trafic ɗi ganduɗa yete ko fewnude kayitaji ɗi ndewani e lawol ɗiɗon kayitaji noon ko tan kayitaji juddu walla mbiyen kayitaji jibinirde ɗiɗon kayitaji hande hewɓe ine mbaɗani kayitaji ɗi ndewani e lawol oɗo kañum jibina ko to Guinée Conakry o wiyete ko Amadou Diallo o ari ɗo o yeehi gam tan fewnoyde carte d'identité caggal nde o jogui kayitaji juddu ko ndeno nanga toon to DAF to yette goɗɗo o noon ko mo ganduɗa wiyeteno ko Pierre Koulibaly ko tan ivoirien kankone omo joguino carte nationale d'identité woni kayit leydi meɗen omo waɗi hen noon Souleymane Pierre Coly kono noon ɓe pawe makko junggo kankone ɓe mbi tan ɗiɗon kayitaji wonɓe ganduɗa ete tottirtuno ɗum tawa rewani e lawol jugement ji ɗi ganda ndewani e lawol saabu wona noon ɗeɗo gueɗe heɓirte ɗeɗo gueɗe noon so wiyama woni kayit juddu leydi meɗen walla ete hebde nationalité leydi meɗen koko waɗi laabi ɗi ganduɗa ko hen rewete to diwan mo Bambilor e tan galleji ɗi ganduɗa ko 100 000 logement ji jogonoɗi wallitede yimɓe leydi meɗen kamɓe ɓeɗon noon ɓe mbaɗi porte plainte ɗum noon ko hakkude mabɓe tan e ɓe ganduɗa kamɓe goni HLM ɗum ɗon woni ko ganduɗa nane jayde Libération garene jayde Stade coftal ɓalli uddata damal e oɗo subaka hande ɗum ɗon noon jayde coftal ɓalli ari tan ko hollidde baroɗe men ɗe ganduɗa oɗo saaha kay ɓeɓene gone ko wayno vacance ni saabu ɓe yoga hen keɓani taw club aji ɗi jeehi ɗum saabi aɓe namno beele Kouyaté kañum foti ko faade to banggal foti ko faade toon to diwan mo Turki to ɓe mbi Gana Gueye Lumu e Ndiaye kañɓe noon ɓe ganda taw toɓe paayi kono Ismaïla Sall Boulaye Dia kamɓene oɗo saaha ha tengti e Diaw Baldé Keita ɓe mbi ko aɓene jooɗi ɓe ngala taw club moɓe jeehi dañɗo club kay ha yeehi woni o ɓiɗɗo gorko dariɗo duuɓi 31 ine wiye Koulibaly
kankone ina anda tan oɗo saaha transfert makko waɗama ha gayni e premier ligue oɗo yete o wi tan komo hollita koyɗe makko kono mo darnu koyɗe makko no hannirta ni goɗɗo kadi darnuɗo koyɗe muɗum walla ɓiɗo ma ñib koyɗe muɗum ha ɓuura ko ñibno ko woni Sadio Mané kañum to diwan mo Bayern toyete hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum woni ko uddi banggal roɓɓindu jaydeli meɗen e oɗo subaka talata hande en mbatta sona arde banggue goɗɗo woni tan banggue gueɗe rendo walla fait divers addade namdal ngal ganduɗa yete ko kañum min gaddata no subaka foof kono haade nden hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko jarnude no feewi no waɗirte hitande foof saabu yete taweɗe hitande koye welede Allah ɗum noon jarnude Allahu lamɗo kono kadi jarnude ɓe ganda ko kamɓe min ndewe caggal mabɓe ka baba Abou Diop ɗo e nder galle o ganduɗa yete amoni wambi sukaɓe kono kadi goɗɗo mo ganda kañum wambi foof woni Daouda Moussa Dia kañumne saabu ene anda weeɓani dongal ngal weeɓani ko wiide tan kamɓe foof yo Allah wemnanɓe e dongal ngal ya barke nelaɗo Allah Allah rokka en kadi taweɗo saaha mo wuuri kono kadi wadde ɓe julmo wuuri e dadam e dande galle o foof wiide yete yo Allah webno ligguey o saabu weeɓani hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko arde tan e namdal ngal ganduɗa min paada jawabawol ngol janggo woni situation politique o ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu oɗo saaha koy ƴewtidama e ngal ɗon banggal ɗo e nder leydi meɗen haare e poɗodire nene ƴewtinda ɗeɗon karele poɗodire noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko hakkude kamɓe luldiɓe e laamu walla kamɓe luldiɓe e koye muɗum yiyama ko keewi e Thiés ko yiyama ko keewi Kaolack hanki ha joyo dañi hen gañen ndeeli beele politique walla campagne ene jaari ko way noon ononne oɗon jogui jaabowol e tan namdal ngal ɗon amini paɗa ɗum e commentaire uji onon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko wiide tan yo Allah waɗan en jaami kisal yen battuni kadi mo wuuri bani moon debbo Aissata Ndiaye heɗanene banggal caméra ji ɗi ko Ibrahima Thiombane.